yauta ma Komi wa amahen nyama. Iwodi ko monno to waya ware e fulɓe ɗon nama Komi wa amahen nyama. Futo wondere wa ajoni ananai fulɓe innama Komi wa amahen nyama. Wala gaɗɗo de mako fullo sai ni to gonga yo fama Komi wa amahen nyama. Fullo ireni gonga nana fewanama nangama Komi wa amahen nyama. Duroɓe bisaji delladde nana ɗon yiɓe tetama Komi wa amahen nyama. Enen nder leydi men diga nyane fu fulɓe hollama Komi wa amahen nyama. Tokken gonga kan hani gan matsalaji ɗum nama Komi wa amahen nyama. Mawɓe pulaku kan Allah umme hala ɗum nama Komi wa amahen nyama. E hani adon mataki ganni ya ware ɗum nama Komi wa amahen nyama. Mi yetti Allah dotti ɓe lawol gonga tokkama Komi wa amahen nyama. Mi inni fulɓe Sokoto sire de shehu innama Komi wa amahen nyama. Fulɓe ɓe leydi Kebbi ɗon ma fulfulde andama Komi wa amahen nyama. bandiraɓe ɓe neja imma ɗon ay fulfulde yettama Komi wa amahen nyama. Zamfara fulɓe men e ɗon ɗon ma mangu heɓɓama Komi wa amahen nyama. Katsina dende dikko ɗon ma gonga renama Komi wa amahen nyama. Fulɓe e ɗan kadon dabo tabbas Allah yettama Komi wa amahen nyama. Mi yali jahar Kaduna ɗon ma fulɓe hinnama Komi wa amahen nyama. Fulɓe e ɗon Abuja lalle mangu heɓɓama Komi wa amahen nyama. Mi yali Nasarawa mi hinni fulɓe yewtama Komi wa amahen nyama. Mi yauti jahar Plateau ton ma fulɓe innama Komi wa amahen nyama. Mi yali leydi Bauchi tabbas fulfulde ɗum nama Komi wa amahen nyama. Fulɓe ɓe leydi Gombe ɓe yiyan ai a jabbama Komi wa amahen nyama. Leydi di fulɓe Adamawa jami ɓe gi a yettama Komi wa amahen nyama. Taraba iheyi fulɓe mi yali kuma mi yalama Komi wa amahen nyama. Fulɓe ɓe leydi Borno igimol am Borno wattama Komi wa amahen nyama. Mi yali Yobe tomma lawol fulɓe tokkama Komi wa amahen nyama. Degar mi jigawa ɗon ma ɓe giyan an a jabbama Komi wa amahen nyama. Nyande bo jami kogi nyannan kan hirde ɗum nama Komi wa amahen nyama. Daga ɗon jami bennu ɓe gi lale a jabbama Komi wa amahen nyama. Jami Ilore Kwara ɗon ma hulhulde tan nama Komi wa amahen nyama. Ibrahim So Fulani igimol fulfulde hen nyama Komi wa amahen nyama. Pullo huɗo bandu pullo zumunci fulɓe andama Komi wa amahen nyama. Fulɓe amen ɓe fombina lawol Allah tokkama Komi wa amahen nyama. Fulɓe amen ɓe wayla ɗon ma Allah yettama Komi wa amahen nyama. 080 88 67 41 26 070 36 49 68 Ibrahim S. Fulani ne ɗauke da waƙar fulatanci.